E goɗɗo. O waɗa woɓɓe tawa ko tampinooɓe tagoore nde. Si Allah waɗi ma noon, tawi noon a waɗii ma an, a wonii kaafa jamaa on, a wonii yiɗuɗo hoore ma laafi e jamaa on, a wonanii jamaa on sabu ɗii sabuuji ɗi on ɗon wonde ɗo, haray ko alhamdulillah. Ko alhamdulillah, haray kala nanɗo innde mon no weltanii Allah, no du'anaade on. Yo Allah ɓeydu. E tigi tigi on, Ibuliisa, en yiyataa mo gite. Fir'awna, en nanii innde makko. Ko nanɗo innde makko o weltotaako. Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, enen e makko en wuuridaali ka hoore leydi ɗo. Ko nanɗo innde makko o weltoto. Ko sabu golleeji ɗi. Hara yo Allah ɓeydu tabintinde. Min torki Allah, yo Allah ɓeydane fatuhu, yo Allah ɓeydane nasuru, yo Allah ɓeydane risiqu, yo Allah ɓeydane neema, yo Allah ɓeydane nuuru, yo Allah ɓeydane neweende. Allah danndem ko wiyetee ko masiibo naafiqi, e faasiqi, e kaafiri, e zaalimi, e alyahuuda, annasara, almajuusa. Allah dan masiibo bonɓe bonnooɓe. Allah waɗi moƴƴi moƴƴiyooɓe. Allah waɗi fonnaaɗo ɓe janto makko fii tawti la'ala. Ɓaa ko fii Allah ina ɗon ɗa waldo tan Allah bonnu. Barki mawɓe men ma barki Allah. Salma de salma. Sallallahu alaihi wasallam. Na? Eyyo. Ko Allah anndi ka liɓata neema. Ko Allah liɓi neema e julɗo. Ayo ɓeydu hamdinaade. O du'ano mawɓe makko ɓen. O du'ano moodi makko. O du'ano julɓe ɓen. Julɓe ɓen kan no du'aade. Yo Allah jaabi. Yo Allah waɗ en moƴƴuɓe, moƴƴinooɓe, moƴƴanaaɓe. Ko Allah yiɗi, ko ko moƴƴi kon, ko boni kon, o faalaaka. Ta Allah ɓanna en ɗum, ta Allah ɓannu e julɗo fof. Yo Allah ɓeydu maqaama on, ɓeyda darja o. Allah ɓeydu mo mon ɓe buy. Wallirto miskiino Allah. Mo walli miskiino Allah, Allah walla mo. Allah o laahara ɓura. Allah moƴƴina en, moƴƴina julɓe Allah en. O mari kun fa kun Joomiraaɗo. Sallam, sallam, sallam. Chef secteur woni radio. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alhamdulillah. Allah jaaraama, jaaraama, jaaraama. On jaaraama. Hay fi. Ustoye. Ah, chauffeur jooni yehi. On humay ɗo? Ka on humiray to? Mi humir to ka. A huma ngal yeeso ɗa. Huma ngal yeeso ɗa. Yehi.